ke ko land o foto mo non ay da nga direct do way wadde jarama barka na walaga yamtu okay jamme kise mom men salmini on mo be inde mum e yettore mum kala ka tolordon Allah beedi jam ka be ngureji ka balli e ka jawle menen meden e jam alhamdulillah rayden en direct kurako non ko lamora ko jonfo ko lamora ko labe ray hiden e programme wattingol be mawbe amen akte be ala jalfa Omar Diallo seleyankebe e kurako andabe moƴƴa non sabu dakunde mabbe ka wiete don bonfi tawanobe non e kakaraji mawdi e leydi ndin e tawanobe huwondirabe moƴƴa non kon non be hebuno nawna be nebi walagol ha yibbe mabbe go yayi e weldibe mabbe go no e huwondiranobe go e yande mun hari no sikka be fejjinino kon non ka be fejjini do are buy humpitike hari jakay be wuri ko woni be hattina jalla ray non jamaaji din fuddi bangorde cende de fof seno jamaaji din bangori bangeji din fop hare kadi o yi development sukabe amen be wadi ko hare hande ko fop to laare do no wadana fo grillage wakilare jande hare ko laawol ngol do yehi kalan e hare non meden tori isaze ben doginobe otoje ben hare men jandiniraali ngol laawol fiyo be jokku tun hakkunde unku hare men jandin fi yo iwraybe galabe ben yo jokku droite mungo iwraybe ko yimbe jokka gauche mungo sina dum o yi hudo fuday hare le men naadu woni ko men fandi wona yo fo jokku kullawun do na yo fo jokku kullawun do ko be beyo jokku droit mungo fop development bantal voilà ya hay go ma de video ka dum won to wona do mo yido fo ko hakkunde don dogude fo ko hakkunde erne don jokkude accita laawongo si dum do on doga kay mum fudo fuday menen le ko temedde million ji men yobi fiyo dum do wade o development do fiyo ngol laawol do hebo million ji temedde o parti do bete seeday be dogude e cende den fu hino miside be jamuru do fi sonnat dus jinay ambange jamtu mi anda tungi ma zone sino laabi ste ala wadde flou aduna on ko rabbi pot dana garanti fus progrès jano wadi do progrès o makko ndoka ne halega lega
ɗo no yaha menen ka amen to ka hoɗo amen ɗo fof ko développement o sukaɓe amen ɓen yahuɓe jooɗiɓe tamodiri waɗi hare ko progrès molanaɗo suti ɗon ɗo développement eɗe weltori sukaɓe amen ɓen eɗe yiya koɗɗole buyno wulla fi ndiyam wulla fi piiji walle men menen noon alhamdulillah eɗen mari jama pottal no woodi postal no woodi o yiɗi ɗo ko laawol ko million temeɗɗe waɗa ɗo ɗum ɗon kadi hay gasali ɗum ɗo kadi waɗa ala vraiment ko tamodiral timmungal wawi wadde ɗum ɗo tamodiral timmungal aɓe ɗo halfina fi kippugol laawol ngol ɗum ɗo ayiwa koni ayi ɗo na mbuɗi sama kala waɗata ɗum kadi ko miside molanaɗe miside wa mayre ɗon no yehi ha ka hoɗo ka amen to fop waɗa fempa grillage ɗo sina barki e portal waɗata wadde ɗum ɗo banque nare jam jam to muñama en toɗodiri muñagol na wala on mi holla on noon ko falawol de ko wona o yiɗo ɓe ala dogude o parti ɗo e minen le min janɗi lawol ngo fiɓe be yo dogu e droit mum o yiɗi ɗo huɗo fuɗɗike fudde mum o yi ɓawo ga men ma e lekkoye fuɗɗi sortade mum o yi ko ɗo tumo parti ɗo wona dogueɗe e menen le on a financé pour que jama o respecte lawol ngol mo be doga e droit mum wona on ɗo yirde ɗo ni o yi ɗum ɗo ɓay tungalaga dogede o yi huɗo kon fuɗɗike fudde o yi ko wona dogede to ɗum ɗon ala fudde hunde ala fuɗɗude mum émicide nden laba ha are ete kura ko laba jama o fuɗɗi senade baadu moƴƴuru awa on jarama wakkila la hankin fawtagol ala ay meɗen andi Fuuta Jallo senoto ɗo hande muradu moƴƴuru sabuna ko dimo maayi moko ba feƴƴino kaakara woni ko fati voilà vraiment ya mi holla on forage wangal ɗo kadi nange ngaɗi wulali taw ko ɗum haɗi hankin jogi ɗo fifa ko ɓanni nogay ndiyam o ndiyam nan no ƴawde seeɗa seeɗa o fof progrès ji walla oɗo financement gadi ko ɗe balɗe ɗo hayo gaynali taw on andi ɗum ɗo ko barke e portal barke portal ndiyam nan no ƴawde e majji kiwji ɗi est-ce que image on no laaɓi amin banque mi kadi woni ɗo
ɗo non no yehi haka hoɗɗo ka amen to ɗo ko yiɗugol ka mum e waɗede barki waɗata ɗe golle pottal voilà min janɗan no jawde kewji ɓenni acci haɗi heewa ayru jama aray ɗo hande ɗo waɗi sukaɓe no jawde ka miside mawnde to miside ɓuraɓu miside hottollahade ɗo développement ɗo ɗum ɗo ko yiɗugol ka mum no noon soñji jama moƴƴa wakkilareji jani dépense mbuuɗi yaha yilto heɓɓa ronka marsude fuɗɗito yi'i ramon no waɗede automatique voilà vale ndo fof ko senditugol ɗe voilà ɗo no yaari ni ono yaari ga ɗo kadi no yaari ley ga ala arayno vraiment ko golle molanaɗe waɗa sifotako alhamdulillah no tandeji ɗin fof hande no mari robinet yimɓe andan no jawde panoje ɗen no ka joɗirte aɗa ko ɗum jama fof tora yimɓe koɗoli ɗi yimɓe misidaji ɗi jama yo jogodir mara moɓɓe adda feere wodi ɓe ala muɗi kono ara ɓe mari haqqille wodi marɓe mbuɗi ara ɓe ala haqqille so wiyama haqqille ɗon ko idée woni komi faami haray fayda ley ga meɗen tawa e avance ɓe ɓe moƴƴa non joni luttisi famodiroyte tawata hara fof koye aro miside nden ɗo lottisi hara ko ga fof darnata cuuɗi labaɗi ɗi amma ko ɗoli seraji ɗi wona ka ne'e ka reme ka aawe miside nden lottise famodire parkodire ɓaddodire o caabeji fof wonta darne cuuɗi yimɓe wona remugol ngo watte e ɓaawo ɗa progrès ji jani no heddi kadi fifaru ɗumaru wotoru ko ɗi nayi wonta ɗo place wondu no heddi ɗo detendu watte ɗon automatique waɗi haray ɗo on alhamdulillah ɗoy kadi raccord je sattuɗe soɗa ɗo 1,50,000 ɗeɗo mari doole caabeji ɗin no ka jama on ɓaddodira joni mi acciti on taw